weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wuro aali guelela darela barka sincana awluɓe guijilona ko on waktu yoni ha to jum e nder galle ceerno khalidou diop duɗal a dara cheikh oumaroula fouti tala e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardedi kabaruuji men mawɗo leydi sénégal heeɓi bismago iwde hoorejo leydi russie o monayi laana makko ndiwowo gonɗo hoorejo union africaine faade to mosco to leydi mauritanie ñalɗi pinal jowitiɗe e toɓɓe tati ndema kame aw ha tenti ko fate banggue gueɗe fina tawa yuɓɓinama toon to wuuro aali gueɗel ma en ketto hen musidɗo meɗen abdoullahi salli diallo to leydi mali laafa mbulawa goto jeyaɗo to jordanie wasi fittandu muɗum ɗum noon koye fiyande wande e lawol faade kiidala tato e mabɓe gañima hen to leydi guine guine konakiri teskama ɓeydogol coggu carburant ɗo wonno ujunnaji ɗiɗi franc guinéen buuɗi temedde 4 franc guinéen woni ko ɓeydi hen kabaruuji men ma naw ena to côte d'ivoire burkina faso rd cameroun rwanda fenma centrafrique cameroun ma en jaa ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. منصورا غاكو تو نوكسودا جتينرو هنا ولانغو پادلونغيلا سي تو نوكسودا ميسي سي تو نجيلونا مانكا سي تو نجيلونا السان سي تو فرانس بانوم غوركو دوتيدو او مامادو ديمبا سي تو فرانس كو بانوم غوركو دوتيدو روغي جاوا غوندو يا لاولا فادي نجيلونا مامادو نgendi جاوا gonɗo to nuwa dibu ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo Mauritanie Sénégal aɓe ngullo guijilon e kottari guijilon kala jaltugol aduna gorgol mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue kono ne kadi jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo fa lumbal si yalti aduna Dakar yombol ñalawma hannde alhamis o goskima ko nawtete to guijilon aljuma janggo hakkunde 10h et 11h ko nden o wirete weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e gardugol ceerno habous diallo e nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmeende mum makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen wullango ko mansour gako taweteɗo to noksata. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam a wulnan ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen hoore maɗa. joguiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum jokkodire gorel teya joguiɗo caɗele cardiaque kono ne kadi tension mo nangata taare caɗele gorago e fannuji goɗɗi kala ɓandu jaaɗoru fode jokkodire e gorel teya. gorel teya sa yiɗi hebde hen ko laaɓi sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelteya.com ma janggan hoorema ko gorel teya safrata kala. sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno abouli plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 643 29 22 96
so tawi koto Irsia centrafrique gonɗa ko Ibrahima Diallo 00236 82 33 80 55. so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business +1 34 77 01 56 77. so tawi koto leydi France gonɗa Haruna Ngaydo on numéro noon kala ɗo gonɗa e leyɗele he sa jokkodire on numéro ma heɓen kadi ko ɓuuri labde mbatta ko 06 50 99 64 43 walla mbaɗa 00336 50 99 64 43 mbadden danɗo faade gorel teyya. ceerno Djiby Sy ko safriyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol rafiji rewɓe e rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra rafiji jeenayyi fannu goɗɗo sa hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yalta e maɗa omo jogui leɗɗe kadi ɗe o yiiti joni so tawi a hutorima ɗum fodde temedde rafini yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal so tawi aɗa yiiɗi ƴewnede ko inde ma inde nene ma so tawi ko wonɓe Europe Amérique ko 10 000 francs woni ujunnaji ɗiɗi CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie wonɓe leydi Mali e wonɓe leydi Sénégal mbiyen zone franc ɗum ko temedde nayyi mbuɗu woni 2000 francs CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere walla carte crédit o haala ko woni ɓernde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe ɗe o yiiti joni so tawi caɗele ma gorako ko to wawi yettade kala so fewnima hen payande tati ma yiito hoore maɗa ha kepta cagatagal maɗa ceerno Djiby Sy ko labdori ɗum ala ɗo wone so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde to gonɗa to mbawɗa wonde kala wayne de leɗɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni to base makko jum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko WhatsApp makko ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini yimɓe kadi base mum tawateɗo to Nouakchott to legal netteka ko miñi ko ne wiye Alassane Sy tawateɗon numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labdori ɗum malaɗo wune omo jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sy ene yawrande ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Weltaare TV hettiyankoɓe haalirde nammarela ha fenma tata Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kono ne kadi radio Pinala Nioro ha yettanima nanka FM Galoya ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ha mbawon yebde natte moon ɓosoje ko musidɗo moon Seydou Abouba no mbirunoɗen e gardidi kabaruuji men mawɗo leydi Sénégal Macky Sall woni gardiɗo Union africaine yahi yaadi e sete timmuɗo mo yaadi e Moussa Faki Mahamada faade toon to leydi Russie subaka hannde o ƴetti laana mum ndiwawa ngam bismago wonande mawɗo leydi Russie teskede wonande ndeɗo hen haare wonde hakkude leydi Russie kam e Ukraine jeeyi sababu ha ganduɗa caɗele guura kam e ko fate banggue gueɗe dognoje otoji kala koko ngakki no feewi ha tenti kadi yoga e nder leyɗele Afrique kanko mawɗo leydi Sénégal nawimo ko notanade Afrique naɓe kala kono ne kadi yidde ñagade ndeɗo hen haare wonde hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi nde wawata dartade ko ɓuuri yawde e yaccade ma en gartoya oɗon kabaru mawɗo leydi Sénégal Macky Sall hanki joɗodima e cukko horejo mo leydi Inde giwruɗo banggue leydi Gabon
ɓe dañi joɗodade ngam yewtidde toɓɓe jaaƴe hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi Sénégal kam e Inde leyɗele cehilagal kam ene wondi e golle no wawata ɓamtade hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kanko mawɗo leydi Sénégal hanki wo joɗodima e gonnoɗo horejo leydi France woni Nicolas Sarkozy jillu mum nder leydi Sénégal yurnitade gueɗe ko fate banggue business uji mum kala ɓe jewtidi ko fate banggue gurdam leydi Sénégal ko wona ɗum ko kanko on gonnoɗo horejo leydi France wo holliti weltare makko no fewi ko fate banggue ɓamtare e jaam e kisal wonde e nder leydi Sénégal kanko mawɗo leydi ndi Sénégal hanki batu makko jagorɗo wo erima jagorɗo tombi toppitiɗo ko fate banggue jangde towde ko fate heblo nde waɗata audita yoga e ɗin école aji taw ko jangguinoji ko fate banggue cellal ɓalli e nder leydi Sénégal kala ngam teskede wonande ɓen wonɓe cuuɗi safara hewɓe hen cafra kono kadi no mbaɗirta ni ene gasa tawne ngakki no fewi ko fate banggue ngon heblo so tawi noon woni toon ñawi tan ene gasa koto hebleteɗo alay saago yurnite no fewi ko wona ɗum ko noon kanko mawɗo leydi ndi wo erima jagorɗo tambiɗo jangde nde nde wawata toppitade ko fate banggue jangde leydi ndi nde ɓurata wawde yuɓɓinede ha tenti kadi kaldigal e nandiral hakkude syndicat ji heedanɓe ɓen jangguinoɓe kam e laamu ngu kala nde gueɗe ɗe ɓurata yuɓɓinede kanko mawɗo leydi ndi wo erima jagorɗo cellal ɓalli woni oɗo hen biyeteɗo mari kermesa gom jaayi lomtiɗo wonande Abdullaahi Saar o erima ɗum nde ɓurata ɓeydude darde timmude no fewi guila cuuɗi safare ɗe gueɗe ngakkuɗe e wittoji ha tenti kadi yurnitade cellal ɓalli ha tente nokkuji jogaɗi haaju ɓurdi joguede haaju ko wiyete urgence no ganduɗa neɗɗo wonko heɓata ɗum joni joni en hatojini e hunde joni joni ɗen gueɗe kala nde ɓurata wattede haqqillaji ha timma e nder ɗin cuuɗi safara kala to leydi Sénégal keddotoɗen garten koye capantati e goho lewru mai ko ñalawma windere nde kala ɗo rentata haaɓo ko fate banggue simme bonɗo julowo becce bonna jofe bonna kadi heeñere maɗa bonna duppa bonna ñiiƴe ma bonna guite bonna ñamambo bonna juuɗe suma tonima kala ɗum noon woni haare mum tawi ko wajade yimɓeɓe nde mbawata wawde accude ɗen gueɗe eɗen gandi ɗum yuɓɓinama e nder leydi Sénégal wi Jibril weele holliti oɗo saaha teskama rewɓe sukaɓe rewɓe hewɓe o saaha duttitima e simme ha tenti noon cigarette biyeteɗo sisa eɗen gandi wa tan ko raccord jomum waɗade hunukum tan ne fooɗa curki urki ene hokkita o hollitiɓe binditima yoga e gueɗe taw ko ɓoggi ɗin cimmorteɗi kala hakkude restaurant ji garɗuɗi kamene wondi e hôtelaji ɗi hinde dow rowe towɗi seeɗa ko fate banggue cuuma baɗɗo e salle pédiatrie mo Tiwawon taw ko hôpital cumnoɗo ha ganduɗa yooɓi kene wona 12 tiggu ko wona ɗum ko noon seppoji tijjama toon ñalawma janggo aljuma ngam hollide metti mumen ko fate banggue ɗeɗona gueɗe ko wona ɗum ko noon maire commune mo Tiwawon woni jepsi erima ko fate banggue losko luggo no fewi esperen ɓe horejo leydi Sénégal nelno toon mbaɗi golle mumen hedditi tan ko dokka ko gaddi ko kala mawɗo leydi ndi hawa fawde hen juyɗe mumen fraba kañumne hollitino ma yuɓɓin seppoji muɗum ɗum ko ñalawma janggo kono kadi ɓe kolliti ɓe kayiti e wiide Guy Marius Sagna gam teskede wonande khalifa général mo Madina Baye woni Cheikh Mahi Niassa bannoɗo jillu mum toon to Soudan ñalawma janggo teska e nder leydi Sénégal ha joni koto Sénégal keddoɗen ma en garte ko fate banggue ɓeydogol nguura taw koye hinde pomme de terre teskama sako oɗo saaha jarata ko ujunnaje 2,5 mbuɗu so tawi noon ko kilo mum ene yaha 1,4 hewɓe joguiɓe kore e pañaji yahoɓe ne ñaaƴani duggoya e jeereji kolliti o saaha pomme de terre memotako teni kadi ɓoyata tan koye julde faya fedde hesere jibinama taw ko witende sama suno rewa nden fedde noon e gardugol biteɗo Pape Modou Fall ɗum noon ko yidde wiide mawɗo leydi Sénégal yo waɗa
mandamuma tataɓijo ha wela Allah ɗum jeeyi sababu ɓe kolliti maɓe juɓɓin gueɗe mabɓe e kalirɗe mabɓe kala yiddeɓe tan ko mawɗo leydi ndi nde yuɓɓinta taw ko 3e mandat nden fedde noon jibinama toon to a Jurbel jeheten ko toon to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo meɗen Amadou Ishaga Kebe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor. aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor. eɗen gandi hannde campagne vaccination ina fuɗɗo hannde ɗo e nder Ziguinchor fodde balɗe 5. ɓe mbi ujunnaji 2 sanke garowo o hannde eɓe jaaha e nder galleji e nder Ziguinchor eɓe mbaɗa recensement galle fof ɓe dokka ɗum kayit haalana ɓe ko woni ɗon e dennagal ɓesgu muɗum ɓe mbawa ittude fabiyoŋaji so yonti ɓe dokka ɗum. so recensement o gasi noon nde ɓe puɗɗa goto fof noddude ɗum tottitaɓe kayitoɓe totta ɗum holɗum fabiyoŋaji. ɗum woni fuɗɗima hannde ɗo e nder Ziguinchor nde wonno ɓowɗi ɗi puɗɗima hewde ndugu ngu naati mongoje ɗe e dennagal alhaaliji ɗi fof duuɓi ɗi ne keewi ɓowɗi ɗi ine keewi. Sar Abdullaahi Saar en keeɓi habaru hanki musɗo to e nder wuuro meɗen Mbotto ina wayno hecci hanki 10 heures subaka heɓanna 11 heures cumu ina sumi toon cumu ngu ne mawni. galle goto ina sumi galle o noon jeeyi ɗum ko biyeteɗo Mamadou Gaynako. mi koni wi Moussa ina sumi e nder cumu he ina rutti jomum sagata gorko. ɗum ko wuuro meɗen Mbotto hanki ɗo e nder Mauritanie. ɗum noon woni ko sunare nde mawde ina wonno eɗen neldaɓe kamɓe fof duwa Mbottonaɓe ɓe e dennagal Cilanaɓe ha heɓanma Liliye ha heɓanma Sormale e dennagal guure catiɗ ɗon ɗe fof. yo Allah hana en ɗo musiba. Weltaare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Keɓe gorko mo Mbotto joɗani ɗon ɗo e nder Zig FM 100.8 yantude e Weltaare TV. yalla koye walde jam. Amadou Isaga Kebe Weltaare TV Amadou Isaga Kebe kala en dendi en duwanima dendagal Mbottonaɓe kala en duwanima kadi oɗona galle cumɗo o nde jomiraɗo lomtinta ñawɗo kadi nde jomiraɗo ɓeydantamo cellala sen gewi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki wonande tambiɗo konngol gouvernement o holliti wonande jagorɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie feere nde holliti e oɗona batu ko yidde haɓade kala kene wiye leɗɗe ɗe ndewani lawol ɗe hinde médicament taw ko natoje e nder leydi ndi ha tenti kadi yogay pharmacie ji e nokkuji jeeyirɗen leɗɗe ha e nokkuji cafriɗi kala yiddemo kay ko ɓen hufɓe cellal ɓalli leydi ndi ha tenti yeeyoɓe ɗen leɗɗe jarateɗe giwoje caggal leyɗele kala nde moni kala hollita sanction mum taw ko timmuɗo no fewi ngam wawde haɓade kala kene wiye mbaadi ndi wona mbaadi safrori taw ko mbaadi ŋarɗinadi e wujjitade e mbaadi wondi gonga kala to Mauritanie keddoren ha joni mawɗo leydi Mauritanie hanki itti wonande on gardiɗo on gonnoɗo directeur ko fati banggue état civil mo leydi Mauritanie siftinde on ɓoyani tan mawɗo leydi Mauritanie ñiŋino ko fati banggue administration leydi ndi gam hollirde ɓen gollotoɓe toɗɗaɓe gona toppitiɓe golle mumen ɓattaki ɓiɓɓe gendini lomtiɗon noon ko biyeteɗo wuldu tayyiba oɗo saaha kam woni toɗɗaɗo agent mo ganduɗa état civil mo leydi Mauritanie jillu hen taw ko Laetitia Ortiza kadi ko jillu wonande Roua gonɗo Roua Espagne joom suudu mum jillu mum e nder Nouakchott hanki hakkude makko e nanɗo makko woni joom suudu hoorejo leydi Mauritanie ɓe jillima entreprise mawɗo no fewi taw ko tambiɗo ko fate banggue awo baylowo yoga e liɗɗi ha tenti kadi pewnowo liɗɗi naweteɗi e nder leydi ndi kala ha e bowal leydi ndi ɓe jirlima yoga e nokkuji ɗum ko caggal sifande golle sifanode hakkude mabɓe kene tolno e ɗiɗi piccal 5 millions taw koye kopleje euro yuɓɓinde centre aji mawɗi no fewi ko wayno to Nouakchott ha fenma Alegre Ross Attar nonne kadi ak juge ha fenma Noa Zouayrada kala ɗum noon ko yidde beele ɓiɓɓe leydi ndi kala ne tina koye men wonande nokkuji kala liɗɗi ɓantima ɗumen seppoji mawɗi hanki juɓɓinama
e nder noksoɗa hen seppo woto noon yuɓɓina ko tawraka zeyna yuɓɓini ɗum ko sukaɓe yonɓe kamɓe mawɓe kala gam hollidde wonande biyeteɗo Djiby Ba nottortoɗo guelongal nanggal ngal nanggal ngala wona nanggal dewgal lawol wona kadi nanggal pongal rewde lawol ko wona ɗum ko kadi ɓe kolliti wonande on baɗɗo ngal baɗal jeeyi sababu ha kanko on Djiby Ba wo noti on kalnoɗo kan haala kankone wo jabti o jagga kono on haydara rewnaka e mum ɓe kollitino maɓe jokku seppo mabɓe ñalawma hannde o alhamisa sanga 10 heures wonno notade ñawore kanko Djiby Ba to tribunal mo neksoɗa ma en gartoy oɗon kabaru jeheten ko toon to cuuɗi men wuro Ali Guelel yuɓɓini ñalɗi pinal ñande nogas e jeeɗiɗi walmi ñande nogas e jeetati nogas e jeenaya lewru mayduɗo ndu woni lewru mai ɗin ñalɗi noon ɗi jowiti koye toɓɓe tati hen toɓɓere ko awo yurnitade maayo ngo kamin mbarude e miccade ɓe mawɓe wurnoɓe e ngoɗo hen e ngal ɗo ngoral maayo toɓɓere wonde nde ko fati banggue ndema ha tenti noon to banggue ndema leɗɗe taw ko leɗɗe ñameteɗe kame ligimaji e ko fati banggue hutorade gueɗe kala ganduɗa kene wawa yaltinde yimɓe caɗele toɓɓere wonde nde ko artirde gueɗe fina tawa guuranode e ngal ɗo hen ngoral maayo taw noti ko inde jaltaɓe wuro Ali Guelel ma en ketto musidɗo men Abdullaahi Diallo jeenoɗo e hoore lappol ngol nokshota Saar golle ma jooɗi peewi ne mbiruɗa ni ko jillu wurali guelel fuɗɗi ko ñande nogas e jeetati lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi to tigui jillu ngu fuɗɗiri ko ɗo e lamorgo ndendani islamique mauritanie woni Nouakchott ko ɗo délégation timmuɗo ummi gam yaɓande Ross e gardugol ceerno Boubacar Gaye hono gardiɗo fedde hasisa heblo sukaɓe Afrique sengo Mauritanie ko toon jaɓanɗen ɗo Ross tawdirduron e délégation gummi toon to Sénégal e gardugol ceerno Abdullaahi Saar ko ɗon tigui julɗi yibbandum nde won noon won nañodirannoɓe gueɗe foto wonde duuɓi jeetati to keɓano fartange yidirde to nañodiranno koye dental WhatsApp dental biyetengal weltare ɓe fulɓandu dinama guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi ha ko hikka keeɓi fartange yidirde ko ɗon tigui jaɓɓodiral laati beela mo dogui e nder ɓerɗe yimɓe hanirtini tigui caggal jaɓɓodiral men ko ɗon tan pokkiɗen jaɓanɗen toon to wuuro men Ali Guelel ne garden ha ɗo Darel tigui jaɓɓoɗen seeɗa ko ɗon kawruɗen e motoji ɗi gaari jaɓɓade en ɓoyere muɗum naɗen wuuro ngo tawɗen ɗon sagataɓe worɓe e sagataɓe rewɓe tije mawɓe sukaɓe kala ene daadi ha ene daadi lang gam tigui jaɓɓade dendagal hoɓɓe ummoriɓe e banggueji kala haniri joni keɗoɗen tigui bawɗi mabɓe noɓe jaɓɓori fuutankoɓe han hannirta ni sekela ko ɗiɗo bawɗi ɓe jaɓɓiri en han hannirta ni ko ɗon tawɗen sukaɓe tigui ene ɓorni comcidaneji ene mbaɗi hen natal hasisa helɓe sukaɓe Afrique hani hannirta ni sekela ko ɗon tan bismi yimɓe ne gotti ha gayni ɓe bismito to yimɓeɓe ɗo ñalade nde sekela ko toon tigui ɓe bismi dendagal hoɓɓe mabɓe kala tigui ɓe juɓɓini gueɗal golle mabɓe hani hannirta ni ɓoyani muɗum tigui ɓe bismi en toon to maayo ngo gam tawtorede daydayre fattam lamre waɗani toon joni so gani haji garten e daydayre nde hani hannirta ni eyyi ko ɗo tigui rigui garden ɗo dande maayo ɗo sikkela oɗon nana tigui rigui gulali sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe kala e ɗo joni ɗo gonɗen ko hakkude maayo ngo nde wonno ɓe mbaɗi ko tribule hakkude ndemɗam laadiri ene taari ene banggueji kala awdi ɗe ne jaada han hannirta ni aɗa yiiya tigui rigui awjoɓeɓe ɓorniɓe comci daneji han hannirta ni sikkela ene bindi hen hono ne majja natal hadisa heɓe sukaɓe Afrique e sikkela e weltare en doga e ɓerɗe yimɓe kala hannirta ni en jii tigui rigui e awdi ɗe enen jaada han hannirta ni sikkela tigui rigui en jii kadi tabarakalla yimɓeɓe ene jima ko fati pekan tabarakalla tigui rigui jeeɗa e kettoɗe garten eyyi sikkela caggal nde nanɗon dille ɗe to banggue fifiri sikkela ɗo banggue daydayre woni kurselade han hannirta ni tigui rigui ko ɗon tigui rigui golle ɗe kaadi caggal muɗum janggo mum hawruno ko ñande nogas e jeenayyi ko nden tigui rigui ne pinden subaka nde jillu waɗi e nder wuuro ngo gam tigui rigui jewde gonka wuuro ngo e tarde muɗum en tigui rigui joddima e worɓe subalɓe ganduɗa famille kadi ko darɓe tigui rigui jaaɓe kolliri
caɗele mabɓe hannde e nder maayo ngo sikki alade wonon liɗɗi natti dañirede daƴirtuno ni sikki alade won sababu o noon ko baasuji waɗede kadi won yimɓe awruɗo banggue casuji to kadi naggat kadi ko liɗɗi togosi ɗi ganduɗa ɗi cuwa to ganduɗa fami fu yontude jaggere ɗum tagui hannde oɗo saaha maayo ngo ene ngakki to banggue tigui liɗɗani hannirta ni ko ɗon kadi jaren to jardin ngaji to nde woni tawiron golle pattamlame golle payodinde eɓe ndemi ndema pakka fayida sigui rigui ɗo jiita jardin ngaji wonon kala sifa to banggue ñamri nani hen eɗen jii hen mangoji ɗi jiiɗa cirol en jii toon kadi ganduɗa fami jaaɓe ɗi jiiɗa cirol en jii toon kadi de barakalla machallah dene en jii toon kadi de barakalla machallah hono banana to barakalla dendagal fannuji ñaminteɗe kala ene tawe e nder mbaɗo guesa pattamlam hana hannirta ni sikkata ko ɗon tan e kihiɗo tigui rigui ɓe bismi en kadi toon to jardin ngaji ɗi gam kadi jokkude golle ɗe hana hannirta ni ko nden noon tiri ɓe bismi ceerno men ceerno Abdullaahi Saar kacceɗen ko haali garten so Allah lamɗo jaaɓi whatsapp amin kaala wonde oɗo saaha mo gonɗen dalle ɗe no mbayni jamge ɗe no wayni sukaɓe ngala heblo ngala mecce te kadi jiyami ɗo jangga bindi ha gayna taw kadi ala goɗɗum ko wawi duusinde gurdam mum min mbi ngaɗe taten fedde mahen cuuɗi hakkude Mauritanie e Sénégal e Mali e Gambie e Guinée nanni sukaɓe men ɓe ngannodira ɓe tafoɗira taw kadi joni kon suka ene jangga hen meccal ene jangga hen bindi bawɗi wonde kala leyno janggo laɓɓitine ɓamde sikki ala ko noon tigui rigui ɗo ko bismango Abdullaahi Saar hollidde dendagal bandiraɓe to barakalla tigui rigui hono holko woni fandare hen ça heɓe sukaɓe Afrique tigui rigui joni so Allah lamɗo jaaɓi e nde won ko jawa ko ne heewi foof wawi hejjude élément o ko tiri ma gartu joni e musidɗo men hono Amadou Moussa Anne heɓla sukaɓeɓe hande so guerre waɗi toon to Ukraine waɗi toon to Russie en miijota ko caɗele en miijota kulhuli farine beele e ko nandi hen en jogata kulhuli gaz walla pétrole saabu tawat keɗen cakki peeje so ngo miijonoma duuɓi capantati caggal so tawi mboros coronavirus ɓe en mbi covid 19 naati windere nde ma kulhuli jooɗi kono ma woɗɗo haaji nde tawno tawat sikki ala ko Amadou Moussa Anne wonno sikki ala joni inchallah taala ma e garte Raky Bocara Ba min komi membre e nder heɓla sukaɓe Afrique walla ni koye nder bureau o jeeyami koye communication goni ko wiide tan heewi ɗo nanɗen pelle gam ɓamtude kono taw en jiyani ko mbaɗi heɓla sukaɓe Afrique noon wi komin kalata tan e haala kono min nawdata hen ko gollal e balle ko ɗum saabi ɓe ƴetti ɓe darni kala suuji ɓe goni koye maade walla ni mbiyan hankkadi maadi ndi woɗɗiri kono noon ko nayi keewi fof gañani hoɗe ɗum noon goto e meɗen fof ene foti namditade hoore muɗum holko waɗani ko noon tigui rigui ko Raky Bocara wonno moni kala ene foti namdirede hoore mum holko waɗani hattisa heɓe sukaɓe Afrique joni inchallah garten seeɗa e Ablaye Sall e nder leydi Mauritanie en jogui ɗeɗo cate eɗen jogui ɗo Nouadhibou Dande Maayo Caral non ɗon eɗen jogui ɗo Nouakchott ɗo komin woni président section ɗon e wondude musidɗo mo wona musibam hono ceerno Hadji Diop ko wasdemo sellude sababu arani ɗo eɗen ñaagal jumaɓe subaka yo lokkumo cellal hokomo fattani to tawi min gartude gonɗuɗe garta eyyi tigui rigui sikki ala uddi yewtere nde tan ko ceerno men ceerno Boubacar Gaye e sikki ala kettoɗemo seeɗa garten Allah subhanahu wa ta'ala annabi sallallahu alayhi wa sallam o wiɗani sikki ala ko ceerno Boubacar Gaye wonno nde wonnon ɓatake o woɗɗi hani feewi ko ɗon tan goddirten hani hannirta ni caɓutugo nden tan caggal nde ɗeɗo golle foof gasi ne jani ha damal ɗo en tawiɗo natal pattam lamal taw ko manggal ne waɗa suudu men SAS suudu men SAS ene wonde natal men hassisa heɓe sukaɓe Afrique tigui rigui on jarama Allah jarama ha sahagol so Allah jaaɓi en gone jaam Abdullaahi Salli Diallo taw ganduɗa ko toon to wuuro Ali Guelel cimtol timmugol ma en gartoy hen ko fate banggue nate moon ɓosoje toon to Wolf TV aadi men ko alet paadoɗo hen o
sanga 17h40 heure Sénégal so on nangi ma on ji golle mantiniɗe taw ko baɗaɗe toon to cuuɗi men wuro Ali Gelela sen ngewi to wuro Ali Gelela Nouakchott Mauritanie paɗen koto leydi Mali laafaji mbulaji wonnoɓe e convoi mumen goto ko ɓen jana taw yane mabɓe ko ɓen jogitiɓe armeji kamɓe noon ɓe paano koto kiidala waɗi noon laafa mbulawo goto jeeyaɗo toon to Jordanie wasi hen fittande mum tato gañima hen taw kadi yaltini ɗin konguɗi ko joguiɗo konngol ministre biyeteɗo Olivier Salgado taweteɗo to Bamako kam woni gardiɗo ko fati banggue ministre mo loni siftinde on wonande loni guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati ene jogui toon kene foto wonde sappo e tati ujunere taw ganduɗa ko koninke ɗum noon ko wallude Mali ha wawa deeje kene foto wonde temedere e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo koninke woni ko wasi fitta ɗum guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati ha yetti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗo gonɗen braquage walla mbiyana braquage armé taw ganduɗa ko joguiɗo armé e junggo mum ene tettane taƴa gujjunoɗo engine goto ɗum noon koye lawol Abdullaahi faade lafiya bugo e nder Bamako e hoore mum ɗon noon ɗo yinno dogde omo dogda e on engine ko ɗon wonate caniveau noon ɗeɓi waɗe kono rigol tokosol ni hawri noon o gañima gañande musde no feewi omo wakki sago omo jogui fetelaji jonɗi no feewi nonne kadi guyka kewka ko wayno téléphone aji ha e kanŋeji kala nde ɓen noddi sapeur pompier kame police mo 5e arrondissement mo Bamako ko ɓen garanimo ɗon nawimo hôpital mo Gabriel Touré caggal losko seeɗa hakkude makko e police ko nden wo rutti e joomi ko kono tawame makko gueɗe kewɗe ɗe bandiji jogoto lawol sévaré gawo taw ganduɗa ko campagne transport bis ko on woni juukaɗo ɗon taw kadi juuki ɗum ko worɓe joguitiɓe arméji ɓe dartini noon oɗon wehla ñalawma kurɗo no feewi kala ko ɓen joguino ɓe tetani ɗumen piile musɗe mbaɗama hen état mo leydi Mali holliti sifande hakkude mum e laamu leydi Kowet kene tolno e sappo e 9 milliards ko préje franc CFA gam fewnidde lawol sévaré gawo gam teskede otoji dewoɗi ɗon mbawa dogde kono so tawi lawol ne moƴƴi no fewi ne gasa kam ɗeɗo henna gueɗe kala taƴoɓe ustonde tawno oto arata kene doga no fewi état majeur général armée leydi ndi woni Oumar Jara taw ganduɗa ko fate banggue armée de l'air waɗi jillu mum to bowal laɗi diwoje ngal Modibo Keita Senou gam jaɓɓade toon laana ndiwowa ka hinde militaire mawka no fewi iwka toon to isine mo Espagne caggal nde waɗi escale ɗo Rabat woni ɗo leydi Maroc yettima to Bamako ɗum noon ko laana ɗimma mawka yaltuka e usine espagnol gam wallude wonande laamu leydi Mali ha wawa dartade haɓade yoga e seɓɓitiɓe taweteɓe e nder leydi muɗum région mo Bogoni wi gouverneur taw ganduɗa ko Bogoni biyeteɗo Kebo général Kebo Sangaré o holliti wonande nokku biyeteɗo Kumantu kene tolno e tolno e temedde tati tonnes taw ko wiro ɗum woni ko sumi toon ha laaɓi ɓe mbaɗi sete timmude noon gam muññitoyde finoɓe e goɗon wuuro saabu siftindon leydi Mali kanŋe danejo taw ganduɗa ko ngaalu kewgu ngaalu e nder leydi ndi koko wiyete wiro to Guinée Conakry teskama ɓeydogol coggu carburant no fewi ɗum jeeyi sababu oɗo saaha kala kene wiye yangara hakkude taxi ji kame wehlaji goɗɗi kala ɓeydi cogguji mumen ɗum ko caggal capantate go lewru me ñalawma hecci kono ko hanki ɓe nanni ngal kuulal ɓeydugol kene foto wonde temedde 4 mbuɗu franc guinéen woni ko ɓeyda hen ɗon ɗo litre goto wonno ujunnaje 2 taw ko franc guinéen oɗo saaha yeehi ha yettoyima ujunnaje 2 e temedde 4 taw ko mbuɗu franc guinéen hewɓe noon kolliti wonande laamu heesu argu ngu fonno kay ko yurnitade peeje kala gam wasde ɓeydude coggu kono so yeehi ha yettoyima ujunnaje 2 e temed 4 hewɓe kolliti garata ko otoji mumen ha embouteillage gasa ha laaɓa ko nden puɗɗoto yaade nde tawno so tawi a soodi litre uji ma a naate embouteillage ene gasa ɗon e embouteillage gasde tawat ko coɗɗa ko kala gasi ha laaɓi colonel Mamadi Doumbouya jattima gardiɗo loni ɗum ko caggal on nde holliti wonande leydi Guinée ne jogui ndimago
wawde wellidde ɓen yiɓɓe seppude taw ko seppoji politique ne mbawata seppude gullito caɗele mumen siftinde on wonande colonel Doumbouya e yaade mum kadi kala kene wiye seppoji dawrugol e nder leydi Guinée kala sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena wonande fedde bandiji taƴoɓe e boli taw koye boli leydi ndi nokku biyeteɗo Jimonkoro hakkude nokku biyeteɗo Tumodi ɗon noon ko worɓe joguitiɓe armeji subaka law paddotoɓe bisuji jahoji ko ɓen pelɓodiri e gendarme aɓe taw kadi ganduɗa ngal pelɓodiral noon jeeyi sababu ha gendarme goto wasi hen fittande mum goto kadi e ɓen bandiji joguitiɓe armeji goto kadi hen wasi hen fittande mum ɓe erima noon wonande ndenka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi Amadou Coulibaly kam woni jagorɗo joguiɗo konngol galle lamorgo leydi Côte d'Ivoire holliti ñalawma hanki o biyeteɗo Charles Bele Goudé gonnoɗo jagorɗo sukaɓe e laamu Loha Gbagbo ganduɗa jagganoɗo Dumba to cour pénal international accitaki ene woni joni hittande heeɓi passeport muɗum so tawi ko ɗum wonno goƴa wonande yaadiɓe mo ɗum noon kala nde o yiɗi omo wawi artude e nder leydi makko nandiral sifande hakkude Burkina Faso kame Côte d'Ivoire ɗum ko caggal nde chef d'état major aji ɗiɗi ɗi kala jooɗodi gam yewtidde nden kay kisal keeri mabɓe teskede janguji kewɗi e nder leydi Burkina kono ne kadi saha kala janguji ɓoccittoɗi e nder leydi Côte d'Ivoire rendinde sembeji gam haɓade wonande seɓɓitiɓe taweteɓe hakkude leyɗele mabɓe beñodiral haala luural manggal gongal hakkude RD Congo kamene wonde Rwanda ngal luural noon jeeyi sababu ha ganduɗa leyɗele ɗiɗɗe kerƴodiri no feewi ɗum ko caggal wonande nde RD Congo tuumi Rwanda ene dunca ene wallita rebelle ha wawa yande e nder leydi muɗum ɗum ko caggal wonande RD Congo nde jaggi koninkoɓe ɗiɗo ɓe Rwanda woni FDLR ko wona ɗum ko noon Rwanda tuumino RD Congo felli rokketaji jonɗi no feewi e nder leydi mum ha waɗi gañiɓe hewɓe no feewi e dogde koyde jaam hoorejo leydi Angola hanki holliti wonande ɓen koninkoɓe ɗiɗo nangganoɓe e nder leydi RD Congo ɗaccitama ɓoyata hooreɓe leyɗele ɗiɗɗe hoorejo leydi Rwanda kame hoorejo leydi RD Congo maɓe mbat jonde mabɓe toon to Angola ngam jam e kisal leyɗele mabɓe to Centrafrique goto gollotoɗo e catal bitengal MSF woni médecin sans frontiére kam fella kure jonde no feewi ɗen kure foof noon fellimo ɗum ko koninkoɓe leydi Centrafrique no wiiri jayne nde andaka so tawi koko taya walla ala ko wonde kala loskoji gudditama hen ɗo fellaɗo wiyete koye nokku moɓe inniri ko nokku moɓe mbiyata mayenga sud ne tawe kene foto wonde temedde 5 kilométre hakkude mum e banggue lamorgo leydi ndi to Cameroun Boko Haram jango muɗum to nokku biyeteɗo Hitawo ene tawe nokku biyeteɗo Tulu ganduɗa kene foto wonde jeeɗiɗo mbasi pittali mumen hen tato ko militaire en cukalel gotel to ko sel woni ko bifta hen taw koye fiyande nde Boko Haram waɗi jeheten ko haare hakkude Russie kame Ukraine capanɗe jeenayyi ñalawma kala ñalawma garɗo kure e condi e bomboje kala ene jippo e nder leydi Ukraine Russie tuumi Amérique jaggude nebam waddi ɗum e jeyge ɗum ko caggal kala saha nde Amérique ittata koppareje kamene wonde armeji nelde ɗum leydi Ukraine ɗum noon ɓe joofima peɗeli kala ko bonni jeeɗo hen haare bonni ɗum ko Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo bonni ɗum ko leydi Amérique musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandeno kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena